Min navie Ousmane Diallo, député na jodi Assemblée Burkina. To lalle hanne balɗe tati non illa ko gonɗon on ciriano hawrine nen himɓe du wari heewi ɗuuɗi on gaɗi fillaji kewɗi lalle seɗɗa gon ɗume non himɓe wawta ko jogiti e dow nayɗo hawrine honorable Fuɗɗe fuu na hani mbarkinen suudu baaba juuruɓe Togo, juuruɓe Benin, juuruɓe Côte d'Ivoire, juuruɓe Tanzanie, juuruɓe Allemagne, juuruɓe tawaɓe Burkina, par ce que fuu ɓe kawriti déjà kawrital ngal na wooɗi yimɓe noddodira kawrita banda ɓantide na wooɗi wiyama do ɗum kawrital Pulaaku fuu so wiyama Pulaaku na en paami o nanoɓe fulfulde kaaloɓe fulfulde giɓɓe fulfulde en paami do saɗormaji keewi Mali, Burkina e Niger ɗum woni ko wiyete terrorisme donc ko yimɓe kawri ɗum kam ɓoyduna kaaja hokkude hakkillo no e watta nde kam ɓoydu hokka hakkilloji muɓɓo ha saɗormaji ɗi ɓuyto no yimɓe kawrita mono fuu hokki hakkillom ɓe ɓehdi mono fuu haali ko andi woɓɓe gaɗi partage expérience ji conférence ji gaɗama ɗum fuu hawrita na holla ko Pulaaku na walla suudu baaba heɓa saɗormaji ɓuyto to e dow balɗe garoje ɗen ume noon dow muɗon laato tawe e dow leyɗe ɗen fuu ɗum ɗo Allah e barke hawrine ne gaɗɗon ne ɗum nafa e dow leyɗe ɗe fuu ko o wiya jonin bureau Togos joƴƴinama ɓen miiloto noon ndaara noye engagement ji adaɗi ɗi noye wattade engagement ji ɗi jaha yeeso limma soɓe golleji maɓɓe fuu ɓe naran ɓe kaala ley WhatsApp ma ley ɓe nodda yimɓe par ce que leydi fuu hokki neɗɗo ɓe hokki yimɓe ɗiɗo limmaɓe voilà donc ɓen kawritata kolla e noon ɗiɗi noon laawol ngol ko hande ne rewude heɓa engagement ji ɗin ɗi fuu laylo concret en fait taw wooɗi man jetti sanne honorable